legal fas do e Dakar baali juppima ha heewi e laabi ɗi Amadel Sow gaynako iwiɗo Daara Jolof e nder diwal Linguére nena haalda e debbo gardo yurnade cogguli baali ɗi bi tokora yeey ɗum bini tokora yeey ɗum jawdi waɗi balɗe tati gila Amadel ari Dakar kono o yeyani taw ko fayidi nde wonno julde taski ina heddi kadi hedde balɗe sappo ɓe gara ɓe jurno situation on coggo o nomo wayi ɓe jaaha mais ma ɓe gar inchallah way way sodɓe woppa ɗo jawdi mumen waɗi komin jeeyi tan kono wonɗo min ɓooyani ɗo ko hedde 3 jours tan min dañi Djibril Sow gaynako goɗɗo iwiɗo Daara Jolof kañumne nena leeli sere baali makko ne reena ko kanko e Amadel gardi Dakar kono o yani taw hay mbaalu woturu e biyol makko ha han mi yeeyani haydara mbiɗa joodi mbiɗa laara layani koɓe nani ko baali no mbi kono baali ciwa weeɓa noon mbi kono baali mbeɓata mbaali weemu beele wona ko an tan satti ɗum mi sattinani ɗi ko lesdi satti e ɗum guuri o saɗi tan no mi wawa sattin so weeɓi en foof weeɓat cogguli baali ɗi ko gila ujunnaji 24 ha ujunnaji 60 kalis CFA hikka kadi di weeɓani nde wonno ko kalis kewɗo ɓe aynaɓe mbaɗi hen cotta jawdi weeɓani ɗum hollirtani bon jawdi kam no manque eyi manque kono hikka en daminino kam ma heew ma weeɓ bon gouvernement o de haali ɗum mais nak gouvernement kam eɓe kaala des fois wonata e mi nani noon ɓe mbi ma jawdi ar e mbaɗi commande ko wonata hedde 40 000 de ene foti naade leydi ndi mais min jahani par ce que joni ɗum hollire kaake ɗe ɗe min coodata eyi par ce que kaake ɗe mbeeɓani sous région o soɓe nananno rek mi sikku watani sadde heɓatno hitande kala jawdi taske Sénégal naaɓe iwat koto Mali Mauritanie e Gambie kono duuɓi jawtude ndi hewɓe e bibbe leydi ndi ko natɓe e nehugol baali so taske ari ɓe jeeya ko ɗum saabi ɓe jiiɗa yiide baali iwiide caggal leydi naata dow taw ɓe jeeyani jawdi mabɓe par ce que coggal gi moytital gaye saabu so baali ɗi gaari mojjata e amen kono soɓe garani mojjat tigui wonko ganduɗa noon wona lawol minen komin ɓiɓɓe leydi ndi amin foti noon yiitude hoore amen e komin mbaɗata ko ɓe pot uddude keeri ɗi soɓe gudditi keeri ɗi tan bonnanto amen ko heewi ƴeew sa yeehi to leydi Espagne équipe Real Madrid so tawi ɓe jaltini dole ke keesi ko kamɓe sodata saabu ɗum tan addantaɓe jawdi taske hikka Sénégal ina sohli ko ɓuri ujunne 180 baali gouvernement keso o fodino wonde baali ɗi madi kew kadi cogguli ɗi tiidata hono adan Fadima Sy Dakar RFI